Idin do e silvopastoral kay ton go wurute banan han non kanko woni capital pulag wal men capital ngaynaka na tawe e région de Matam commune bo nabaji siwol caggal nde Demba Hammadi kay yetu diwanu Mali ngam aynoyde actrice cefal kewngal dum sabi non bit banan fof ngari ngam jabbat bi dum en dum no kettodon dum en mi ko kala mawdum ko yettara Allah alhamdulillah ma sha Allah ko yettara Allah ko neddo fo yo yetto Allah nayim ton tan ko ngam ko sabu jawdi e sabu kadi wonde fiddo kullo gaynako ko dum tawmi ko dum woni ko jinmi alay sago non ko jidda ko dum woni ko tampintuma ko e ko dum nawimi leydi Mali jon non mi salmini bibi fulbe be fof hay hen goto kadi mi woppami mi jarnima on kadi fo mi salmini kala bi kullo mi salmini dum mi weltanima dum sabi kay yimbe immi e région de Matam e Pulago fo ngam jabbade Demba Hammadi Sada ko minen odo Demba Hammadi Sada ko minen ko jido men ko seyil meden o wadi minen men Pulago inne ne mayta tawde majjata inne ne wadi men Pulago inne ne mayta tawde majjata ko feri non kadi lawol to yimɓe poti rewde on len kadi to rewte on len kadi ko fof ko woni wonde ɓeydude leñol mum o ko woni yidde hoore mum ko ni no Demba Hammadi Sada waɗi ɗum saabi kay en tottata yaye makko konngol ngam o haalan men hon woni Demba Hammadi Sada Demba sona mboɗo duwa muɗum mino ñande jibina woni tokosel min fulɓe ya ñande o wona ko hoccude lekkol o wiya nene da saɗa huɓɓe ya taw min cuuɗo ñande foti no gelɗoyi foti no gelɗoyi wiya nene da kuɓɓe ya woni tokosel woni ndina leɗɗe ha wonti wawde hulde e Demba Hammadi Sada kay sabi hande banan wonti capital gaynako to diwan Fouta Toro ko selmon Mohamed Nasrallah do diwan silvopastoral ha diwan banan na tawe département Ourossogui radio télévision Fulbe International